wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hande eɗen janga ndeɗo inde on ji na on jide nde wiyete ko aljalbu jalbu woni fodde ni ay ni windirte al jal aljalbu woni fodde jalbu noon tongata ko capanɗe jeegom e jeegom tonga inde Allahu ndeka jalbu ko inde Allah on paamide ay Allahu nani Allah nanɗo tukasel cuuɗingel e windetaake noon Allahu nani on jide jabu nan ɗon windande men ɓenɗe noon en jejjinno wadde heen jungo ngooɗo woni men janginten inde Qahharu windande men Qahharu ndeɗo cakkiɗen janginde Qahharu bennunɗen woni Qah wi noon kalɗo sidda woni yiɗi makko nan ɗon ndena mbiyata ko Qah ha ngayna mbiya he oɗo fooɗamo ru Qahharu nani mbinomi on ko 300 ay e jeegom ko ni mbinomi on ha jogno mbimi on mbaɗanmi on Allahu ay jalbu nani Allahu woni jalbu o noon jiide latifun mbaɗɗo hen latif o moni mbanmi hen kaafi nan toon e windande sa hina mataw ɗum toon kaafi nani ko ɗum ɗo mbanno e windande he on saha noon jejjidmi addande on jungo ngooɗo hollowo on ko wawa fawade hen jiya ko mbaɗanmi ko ay Allah ngel ɗo poorgel ɗam to mofti on jiyata ngel Allahu latifun nani ay fun ka o fooɗimo fi oɗo fooɗimo ndeka noon oɗo Qahharu limmora ndeɗo kamɓe ndendi nde Qahharu 300 e jeegom Allahu latifun kaafi hawrata ko 300 e jeegom Qahharu ko 300 hawrata e jeegom Allahu capanɗe jeegom e jeegom on ji latif 120 e jeenayi on jiide kaafi 110 e 10 e goo on jiide ɗum ɗo rendi hawri ɗum ɗo rendata Allahu capanɗe jeegom e jeegom latif 129 kaafi 110 e goo so rendinama rokka en ɗum ɗo rokka en kaɗo haala holɗum 300 e capanɗe jeegom e ko ni mbino noon ɗum ɗo mbannomi jejjidmi wadde he ngoɗo jungo joni noon e nder hen
mbanmi haatimere nde mbaɗa mon ni haatimere nde on ji mbammi nde ndani on jiide mbammi nde ndani mbele yaaja seeɗona ay mbammi nde ndani mbele waawa yaajande on seeɗona mbaɗami on ndani mbaɗami on ndani nde wonno ko crayon o ɓe sahani dilla ay on jiide on saha noon mbimi on qahaaru nani on yi ay qahaaru nani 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 gaddami on ɓaleejo o ay ɓale arande soya aywa ay ari qa ha fooɗi ro mbaɗami on ko 3 e jeegom hawrata nani mbaɗami on allahu latifun ni kaafi mbaɗami on ni mbaɗami on ni allahu nani allahu o nani allahu on ji la ɗi o fooɗimo fon ka oɗo fooɗimo fii oɗo fooɗimo ɗum no so rendi kañum ne rokka en 3 e jeegom mbimi on o ndeɗo inde ko inde wulnde ndewaga keɓa ɓuuɓol seeɗa mbimi on noon yo on cow inde nde laabi 9 ko saabi woni 9 ko ɗiɗo jeegom ƴettata mbatta tati ɗi wona 9 jeegom e tati 9 ɗum saabi limore nde woni ndiɗo mbaadi woni 2,750 ko ni mbinomon toon ko jogo ngo woni arano ɗon ko tongol tan ha ciftoron ko mbiyannomen ko mbimi on noon yo on ƴettu 3 ɗe e jeegom ɗe ɗeɗo guston hen 4 guston hen 4 heddono on 3 e ɗiɗi ɗum ɗo noon natirta ɗo mbaɗa ɗo henne 3 e ɗiɗi ngoro ɗo henne mbaɗen mbaadi wondi wela yiide 3 e ɗiɗi nani non yiide 3 e tati nani non ji wela yiide 3 nani e 4 nani on ji
temet tati nani e joyi on jiidani on jiiɗo ko ɗo woni temet tati ɗe on ji e jeegom ɗe jinnoɗa daƴƴe ɗe naati nder ɗo woni qahharu o qahharu o o naati ɗo allahu ladifuno kaafi o naatiɗo on jiide o moni waɗa ni kadi haala jiiɓade ay o moni ndeɗo inna cohlu ndeɗo inde temet tati e capanɗe temet tati e jeegom ɗeɗo cohluɗa temet tati e jeegom ɗeɗo cohluɗa aɗeni kanƴe goni qahharu o allahu laɗifun kaafi o kanƴe naati ɗo wadde a faami temet tati ɗiɗi tati nani nayi nani joyi jeegom nani ngara noon jokka golle ma ngara ɗo garta jokken golle mbiyen temet tati e jeeɗiɗi on ji nani ɗo noon woni temet tati e jeetati ɗo inde razzagu ne naatiri ɗo woni qalam won miyami razzagu o ay razzagu nani ara zeyyin allif taƴƴo gafara nani o jangi ɗum o jangi ara o jangi zeyyin o jangi allif gafara ɗum ennena wiya razzagu masen razzagu mbawa ɗum jangude ay ranani siddo o fawi hen wona raz goɗɗo o wona za pooɗa ay ɗum ɗo no razzagu o razzagu sa windi ni al maalu nani al maalu nani ni windirte al fiddatu ko ni windirte ay al fiddatu ko ni windirte nani al fiddatu ko ni windirte o taa noon ko joyi waɗino to rendi rokkat ma ko temet tati e jeetati ay wona inde razzagu ndeɗo ndekano almaalu e alfiddatu ene heɓo inde razzagu on paami nani anani al ma ɗum foodimu lu ay al maalu ɗone al nani fi ngaɗo sidda fedd ay fidda tu almaalu alfiddatu rokkuma temet tati e jeetati kañum lombiɗo deke a faami e nder haatimere he ene wonoma nder toon accitan noon naati toon on saha a faami ko kalmi ko jokka noon ngara mbiya temet tati ay e holɗum jeenayi temet tati e sappo nani gasi ko ndeɗo haatimere woni no kalnomi to hawre noon jungo ngoɗo ala hen
saka mbawa yiide ko mbaɗami ko a faami joni to en paami ɗon hankadi noon jokken windande men nde mbimi on aljalbu woni fodde aljalbu ko ni windirte ɗum woni inde allahu mbimi on ay 66 ndeke en paami pooɗo wona enen ken fooɗanteɓe ay course mo jogiɗa o wona birdowo ko an woni birdowo ndeke course fooɗani ko an wona fodde course jaɓe ɗe joni noon masal ma ɗum ha mbawa ɗum jangude ay a nani al nani jal nani bu joni taftaɗo kala ko noon ay al nani ay aljalbu de ko ni windirte aljalbu ay ko ni windirte nani waɗamo ni ha wela famde ko jiɗmi haalde ko mbaɗani ay al ja omoni al bo omoni o jiide on paami o jiɗmi haalde ko de wadde toɓɓere nde ɗoni ɗum ɗo wondata oɗo allif e ɗo wona 4 ɗiɗi ɗi wona 6 ma nani a faami wonde a faami kalam ko de joni oɗo laam ndendi dokkuma oɗo ko keɓɗa 66 rokkuma inde allahu joni allahu oɗo kankone o addoyi sehil makko gonɗo ɗo oɗo makko sehil mo hursini o wi kala ñagotoɗomo yo ar ha e makko heɓa noon ko wiyete jalbo ko ɗum saabi noon nde ɗo inde Allah rokka 92 ayde a faam kama ko moƴƴi ay joni a dañi allahu a dañi 66 maɗa gaddoyɗa muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko 92 artirma e 158 ɗe ñagana ɗen ɗe en jangino iyyaka na'budu ɗo tongi en jangino allahu muhammadu ɗo tongi en jangino qul huwallahu ahad allahu laabi ɗiɗi ahad laabi ɗiɗi ko ɗo tongi deno aljalbu oɗo aljalbu inde allahu nan toon to lesga ɗum toon ko inde muhammad woni masde ɗe woni muhammad lesga woni inde allah nde noon paama o woni pooɗo o gami pooɗanteɗo o ɗum woni an neɗɗo o ka gaddanteɗo ka ɓamteteɗo ɓamtomo noon wiyete ko allahu ay ɓamtomo ene wi allahu an paamande ɗum saabi oɗo ba sara janga mbiyata ko ba mbaɗani ay mbaɗani sara janga oɗo ba takkitiɗo mbiyata ko ba siñiije ay banani ba siñiije
mimarak ay ɗo kaɗɗa ay omimde omon ga mbiɗamo alif lam lam ha saqiru omoni aljalbu omoni a faminande ɗo kadi mbatta ɗum e ñaawode golle ma jahannoɗe ɗe joni noon garen noon gadden goɗɗum ayde a hollama aljalbu ko alif lam jacewɗo lam bajorɗo nani on paamide nani al ja al bo wima noon ya andu ko yiɗi haalandema an ko ngal ɗo ma kowal a ngali ngal ɗo ma tural portal kay a ngali ngal ɗo ma kowal andu a ngali ngal ɗo ma tural andu a ngali o wima noon ya ar ndendina ɗum keɓa goɗɗum ɗum saabi o waɗanma ɗo henne laawol ay laawol naatowol ɗo waɗanma laawol garwol ɗo waɗanma laawol garwol ɗo on saha gaa henne karfeje ɗeɗo karfeje ɗe ndaro darde inde allahu woni karfeje ɗe ngoni inde allahu masɗe maɗe ngoni inde nuraɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum saabi wiye jangde haydan koye karfeje e masɗe ɗo tan jangete ganda karfeje ganda masɗe ganda allah ganda nulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam a gayni karfeje ma ko ganda allah masɗe ma ko ganda nulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam on saha noon jaha jangoya jikkuji ɗi jangoya jikkuji ɗi jangoya jikkuji ɗi a dañi karfeje ɗe woni inde allah masɗe ma woni inde nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam on saha ndendinaɓe kefta ko wiyete temedere nani capanɗe joyi e jeetati nani ɗum hokkuma inde allahu muhammad hokkuma allahu nani muhammad sallallahu alayhi wa sallam nani hankadi a andi masɗe ma a andi karfeje ma a famai hokkino kadi iyaka nani iyaka na'budu allah ko an gooto min dewata wadde andi deweteɗo ko allah dewetede allah ko nabi sallam wadde andi dewetede ko allah dewetede allah o ɗo woni deweteɗo o ɗo woni dewetede allah o a faminande hankadi noon winduma nani ɗo tan ñagorɗa gawon dokke ɗe ɗo woni ñaguna nde dokke nden on paamiɗon de wadde noon windande mon ari ha ɗo on gandi ko wiyete gadi karfeje on gandi ko wiyete gadi masɗe karfeje ɗum woni inde allah masɗe goni inde nabi sallallahu alayhi wa sallam tongoɗon ɗon oɗon ndewa allah oɗon ñaago allah omo rokka tan oɗon ñaagomo omo rokka oɗon moolomo mo danda kanko wiyete ñaage rokka moole danda hoɗi on allahu ñaage rokka ga woni ñaage rokka moole
danda ay gawni ñaage gawni rokka gawni moole gawni danda nani yo Allah wallu ko musidɗo mon giɗo mon Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina windande mon ari ha ɗo haaɗi ɗo wassalam.